rabbana jomi amen amanna minko min gomdini bima anzalta ko jippinda e linjila wattaba'na ar-rasula min dewi nelaɗo ma isa faktubna windumin ma shahidina ko seediɓe wonande ɓe bil wuhdaniyati e gomɗingol annabi ma o wa makaruɓe pewjani kamɓe bani israil en ɓe pewjani isa holɗum holno ɓe mbaɗi ɓe bakkili neɗɗo yo ya waramo wa makarallahu allah noon eywa masalan siini feere mum e maɓɓe allah fewjata siinat ay kamɓe ɓe pewjat ɓe pewji ɓe jaɓiri neɗɗo ɓe mbiya natto nder surto mbaramo allah kañum siini feere mum e dow maɓɓe holno allah waɗi bi an alqa shibha isa ala man qasada qatlahu mbaadi isa ndi allah itti ɗum watti e alusi jinnoɗo wardemo on faqataluhu alu yalti ɓe mbari ɗum ɓe cikku ko isa wonti luura ɓe mbiya ko isa ɓe mbiya ko alusi ɓe mbiya i koyɗe ɗe wona koyɗe makko yeeso gonan ko yeeso makko kono nen ɓe gone warondirde kamɓe fof o rufi'a isa ila sama isa nawa dow asama wallahu allah noon khayrul makirina allah ɓuri andude fewjoɓe fof id qala allahu jangto tumande allah wi ya isa e isa innino min mutawaffika komi jogorɗo wardema noon faama ɗum kono noon joni wa rafi'uka ilayya min woni ɓamtowo fewde am eywa e aduna he taw mayde ala omo ɗakkiruka min woni jogorɗo woɗɗindema min alladina e ɓen kafaru yedduɓe wa ja'ilu min woni jogorɗo wadde alladina no ɓen ittaba'uka ɓe ganduɗa ene ndewema ene gomɗini annabagu ma min jogori wadde ɓe fawqa alladina dow ɓen kafaru yedduɓe ma ha yawmal qiyamati ɗum woni ila yawmil qiyamati ha dow ha darga kamɓe gonata dow ɗumma ilayya marji'ukum koye ruttorde mon fa ahkumu mi ñaawa baynakum hakkude mon fima kuntum fihi ko laatine mum tahtalifuna ɗo luura fa amma alladina kafaru so tawi ko ɓe yedduɓe fa u'adibuhum mami lebtuɓe adaballita shadidan cattuɗe fi dunia aduna he ɓe mbare ɓe ndahe ɓe masalan ɓe jaɓa alama wal akhir l'akhira ɓe naata jeygo wama lahum alanaɓe min nasirina haɗa ɓe ɗum wa amma alladina amanu so tawi ko ɓen ɓe ganda enen gowɗini allah wa amilu salih nutti golli golle moƴƴe fa yuwaffihim ujurahum allah woni timminowo jobdi maɓɓe wallahu lamɗo allah noon la yuhibbu zalimina allah yiɗa toñoɓe ruwiya anna allaha arsala ilayhi sahabatan wiyama allah neli rulde fewde isa fa rafa'atuhu rulde nde ɓamtimo fa ta'allaqat bihi ummuhu yummiraɗo o nangue rulde he wo pakad yummiraɗo o wona e wayde hono mariyamu fa qala laha kanko isa o wi nene innal qiyamata tajma'una ay darga jogori rendinde en wa kana dhalika laylatul qadri on jamma ko laylatul qadri bi baytil muqaddas ko don won yani hen kanko isa o ma yaara dubi capantati e dubi tati wa asadu ummuhu yumma ko wuri ba'dahu caggal dum 6 sinina dubi jeego o rawa shaykhani hadith annahu habrama bukhari e muslim bi annahu yanzilu qurba sa'ati wiyama isa ma wartoy so darga balli wa yahkumu bi shari'ati nabiyina wa nyawa sari'a annabi sallallahu alaihi wasallam wa yatul dajjal kanko jogori warde ngal do kebaral wal khinzira kanko barata bantuge wa yaksiru saliba wa hada kurwa wa yadul jizyata o jetta alaman o wallina e tagore he wa fi hadith muslim annahu hadith muslim habri bi annahu yamkusu 7 sinina ma o woni aduna he dubi jeeri wa fi hadith anna abi daud dayalasi 40 sanatan o wi ko dubi capande nay o yutawaffa o ware o yusalla alayhi ujule e dow makko fa yahtamilu non anna al murada majmu'un lubsihi fil ardi qabla ar-rafi wa ba'dahu wiyama odo abi daud ko wi wonde isa wonata aduna dubi capande nay en kaalido joni isa de ine yarana ko dubi capantati e tati ndeke dubi jeedi di o wala do to denteri e wona capande nay maro ko dum zalika ko haala do koy alhaali isa allawi natluhu e min dursi to dum alayka ma an muhammad dum do min al ayati koy dalillaji wonde ko mi allah wa zikri koy anani jantu wala hakimi nyenyo inna mathala isa ay nyaawore isa sifa mudum andi wadi sababu o allah addi o do ay wa anani de anna wafda najrana qadimu ala nabi sallallahu alaihi wasallam hefere be najrani yankobe ona masal anna sara en be ngarino enela Allah sallallahu madina do fa qalu lahu naraka tasubbu sahibana min kewi nande ada jatto masalan gondida men fa qala man huwa al nelado wi holi on mo bido mi jattima qalu be bi isa tazamu annahu abdullah biida ko maccuda Allah pourquoi ari ko maccuda Allah fa qala rasulullah aha ajal aha kay ko maccuda Allah kay annahu kay abdullah wa rasuluhu ko maccuda Allah ko nelado Allah fa qala hal lahu mithlul khalqi ay odo won mo nandi e tago he
ni kango ala baba hay baba goto jibinani hay gorko goto meeɗa jibinde ɓurɗo o kay ala ɓurɗum hawnade Allah nan ne haalana Allah bi inna masala Isa ay sifa Isa kay inda Allah to Allah to bange hawnade ka masali Adama way kono sifa Adama accuni Adama ɓuri hawnade kanko mo jogi nen Adama noon ala baba ala ne ha خلقه الله تجي آدم من تراب كوي ليدتا ثم قال له وين آدم كن ون نت فيكون آدم ولد إن عيسى نكم كن من غير أبين الذي هو ون نت هو بابا على فكان هو الحق قوام من ربك كأمة جوامه ثم نون عيسى فلا تكون مطلات من الممتلين كوي سكتي بنجيدا فمن أو أنني فأنا لا الله هو سكير فمن هاجك أون موين يندري ما النصارى إن فيه تبنج عيسى من بعد شغل ما جاءك دارما من العلم غندل فقل لي تعالوا ستوي أن جدي وقال نكو غاري ندعو من ند أبناءنا بيد أمن وأبناءكم أنن ند بيد من ونساءنا من ند ريوب أمن ونساءكم أنن ند ريوب من وأنفسنا من غد كوي أمن وأنفسكم أنن غد كوي من كدن فو ندن دو غوتل ما نبتهل أنصها لورلكين دن كودن فنجعل مدن لعنة الله كجي الله على الكاذبين يوون افندو بين اي جومم يهود كلا تند يال هاري عيسى on sahana sallallahu alaihi wasallam o wi wafdu najrana aywa annasara najrana dum don aywa lamma hajuhu fihi qalu be bi hatta nansura fi amrina amin disindiri min yawa summa natika min gartema ben duttiri be jehi be mbadi be ndeyi faqala zura ayhim jom fere mabbe dubdo jojjo o wi laqad araftum nubuwatahu e o enen fo eden ngandi ko annabi en jeddu tan wana aywa wa annahu ko woni fi ma bahala qaumun nabiyyan illa huliku o wi hay annabi goto meedani hudondirde yimum so wana kalka dum non be fawada urrajul be goppi gorko wi an umudo way wan sarafu be jehi fa atawu be ngane la Allah wa gar kharaja wa ma'ahu al-hasan wa al-husayn be tawina la don yaltini wonde الحسن الحسين فاطمة بنت رسول الله علي بن أبي طالب وقال لهم وبي بيدون إذا دعوت فأمنوا وبي ستوي وبي النصارى سوي هدي من بي آمين فأبوا بشلي أن يلعنوا يكودي بشلي هدون دين لا دل وصاله بمدمكم مثلا على الجزيرة الإسلام رواه أبو نعيم وعن ابن عباس قالوا قركم الله وبي قال رسول صلى الله عليه وسلم خرج الذين يباهلون فيدو بي بين كل دين لا الله سبنجالتين بجهي لرجعوا ما بندوتو لا يجدون مالا ولا اهلا بندوتو غاليجي مبه بتاوا hay goto wurani wana debbo wana biddo fo ma ya hala o ruwi law kharaju la tarabu sebe jaltino hudurede ne laadal mabe taw galliji fo ni gontindodi إن هذا أودا قد كالاد لهو القصص كدوم وني خبر الحق قوان لا شك فيه وما من إله على دبتير قوان إلا الله سوانا الله وإن الله أي الله لهو العزيز كان كوني فوض إلى مك الحكيم يني دي قول فإن تولوا سؤندم كتيما قاقون عند الله فإن الله أي لام الله أيوا عليم كان كوني قندل بالمفسدين بأنهم بنا ويجازيهم كان كوني جبوا الله عندي بنا بما الله عندي بنا بنا بفو الله بسم الله قل يا أهل الكتاب إيه من يهودي يمكوب النصارى تعالوا غري إلى كلمة فيودي كونغول سواء نقول غدا أنا فند بيننا حقنا من كونغول غدا ديمقراطي غري مقول مهالنا ونقول أيوة بيننا أنا فند حقنا أمن وبينكم حقنا مودون كونغول الله نعبد إلا الله إن ففتو إن دبسا سوانا الله ولا نشرك به إن ننتهي الله شيئا يقول ولا يتخذ توجه إتاكو بعضنا يغمن بعضا يغا أربابا الله من دون الله كوانا الله توحي قوت من جوغيتاكو قوتنكو الله مو ألا أنا باوي جوغيتاده موجو كايكو موجو كون هذا وان منكم الله نيكا ألا koto yankinnanmo hono no jankinartuda Allah koto wadanmo hono no badanta Allah Allah e neddo jiida so haali ko moƴƴi jab so haali ko wordi wop hoto jab fa in tawallaw so on dum kitima gali manago ngu fa qulu biye a ushhi anani ashhadu bi anna muslimun biye ceedo de bi anna no minen kam muslimun ko min jebbili walamma nazala de o wa nazala lamma qala al yahudu ibrahim yahudiyya
yahudiyun aya garo o kono yahudiyankoɓe mbi ibrahima ko yahudiyanke wa nahnu ala dinihi minen koye diine makko min goni annasara en ne mbi noon allah wi ya ahlal kitabi e hey moɗon jomiraɓe deftere limatu hajjuna holko mbeñodirtoɗon fi ibrahima e alhaali ibrahima oɗon mbiya koye diine mum gonɗon te wama unzilati tawrata o jippinanoka wal injilu linjila o jippinaka illa min ba'dihi so wona caggal ibrahima o ko mbiya ton kon ko diine ibrahima gonɗon nde tawreta jippinde ene ibrahima nde wondi ko woɗɗodirde ni ibrahima ɓenni duuɓi ujunere nde tawreta jippi hakkude linjiila ibrahima ko duuɓi ujunnaje ɗiɗi e duuɓi temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e duuɓi joyyi ɗum woɗɗodiraji oɗo son mbi koye diine mum goɗɗon kadi on penat saabu diine mon o koye tawreta woni diine mon o koye linjiila woni ibrahima tawaka ɗum ndeke wadde ma kana ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan on penat afala ta'qiluna ko haɗi jogoɗon haqqillaji ha antum onon haula'i ehe mon ɓe ha jajatum fi ma lakum bihi ilmun on beñodirama fi ma lakum bihi ilmun ko ganda ene wodani ene gandal alhaali isa alhaali musa e gaaƴagol koye diine mum gonɗon on mbiyama on ngala e diine mum on ngala e diine musa on ngala e diine isa koye penale gonɗon on kalanama ɗum falima to hajjuna ko mbiyaton oɗon gandi ko ɗum kisa woni kon ganda joni falima to hajjuna holko beñodirto ɗon fi ma laysa lakum bihi ilmun ko on ngala ɗum gandal ko on tawaka on tawtaka ko tawa ɗon ko e hoori wala ko ganduɗon hen ko on tawa ko sa wiɗa haala wona ɗiɗi fen wallahu lamɗo allah ya'lamu ne andi alhaali ibrahima wa antum no onon la ta'lamuna on ganda allah andi alhaali ibrahima kono onon kam on ganda ma kana ibrahimu wanani ibrahima yahudiyan ibrahima kay wonano yahudiyanke wala nasraniyan ibrahima kay wonani nasraniyanke walakin ko woni ibrahima kana laati hanifan ko oñiɗo gaga diineji pop fewde e diine pociɗo musliman jebbilaniɗo allah wama kana ibrahima kay wonani minal mushrikina koye hefereɓe jeeya ngande noon inna awla nnasi bi ibrahima ɓuri handude e yimɓe pop e ibrahima lalladina tabauhu ko ɓe rewɓe makko e zamanu makko wa hada annabiyi e oɗo annabi ko ɓe walladina amanu e julɓe wonduɓe oɗo annabi ko ɓeɗo so mbi koye diine ibrahima goni ko ɓe gone gon ono on penat للذين اتبعوا زينة اللام للتقوية وهي لام الابتداء من جم جوهر خلاصته وبعد ذات الكسر تسحب الخبر لا مبتداء نحو إني لوزر خبر وذوي لام بسم الله وهذا النون والله الله ولي المؤمنين كانكو وني بالو وجولبه كانكو وني دينو دومن ونزل آية غارو وجيبي لما دعا اليهود معاذا وحذيفة وعمارا إلى دينهم يهود ينكو بي الله بوني بي كوري عمار بن ياسر انني حذيفة بن اليماني معاذ بن جبل بي غاري غانتي دين امن الله وي ودات يدي دائفة فد من اهل الكتاب e jomiraɓe deftere on yahudiyankoɓe annasara en ɓe jiiɗi law yudillunakum hanino ɓe majjini on allah wi woma yudilluna ɓe majjinta noon illa anfusahum so wona koye maɓɓe li anna isma idlalihim alayhim saabu bakkat majjingol maɓɓe e yimɓe ɓe ɓe mbiyata ɓe majjina ɓe wol mu'minuna e julɓe ɓe la yudi'unahum ɗoftotakoɓe te woma yash'uruna ɓe ganda ɗum ɗon ya ahlal kitabi e hey moɗon annasara en lima takfuruna holko jeddirton bi ayati llahi qur'an allah wa antum tashhaduna te wal halu odon ceedi wonde qur'ana ko gon ya ahlal kitab e hey mon yahudiyankoɓe annasara en lima talbisuna al haqqa bil badil holko jillirton gonga e fenade wa taktumuna al haqqa tuudon gonga sifaji nelaɗo allah wa antum ta'lamuna te wal halu gandi ko gon wa qala ta'ifatun fedde wotere min ahlil kitabe yahudiyankoɓe ɓe mbadi batu
ɓe mbi ngaren mbaɗen ni ay kamɓe heefereɓe makka eɓe irri ken anduɓe eɓe gandi eɗen gandi joni ko feere mbaɗeten ngare enen fof sen fini mbiyen Muhammadu ko gonga mbele ɓe jaɓ mbiyen Muhammadu gonga so yahiri mbiyen wona gonga ɓe mbiya ay ɓeɗo ɓe jaɓino nane ɓe jeddi joni wonko yirtini wonko ɓe jii hen ko laaɓani ngare mbaɗen noon ɗum woni noon ɓe mbi aminu billazi gonɗinde nden hunde unzila ala alladina amanu gonɗinde qur'ana jippinaɗo e julɓe o wajahan nahari arwande ñalawma wakfuru jeddoye qur'ana o akhirahu wattande ñalawma la allahum beele jo kamɓe yerje on ɓe duttoɓe mbiya wonko rutti an sabu kono tan mbiyata يقول ما رجع هؤلاء عنه بعد دخول فيه وهم أولو علم إلا لعلمهم ببطلانه بفتا فيدي بيدو رتاني دومن ايوا تشغال ناتي e hodo diine ngoppi ala ko rutti men so wana en gandi ko fenade wa galu aydan kati be mbi wala tu'minu onon heeda yahudiyankobe hoto ngongine illa liman tabi'a dinakum so wana dewdo diine mon qala ta'ala allawi qul muhammad wi innal huda pewal hudallahi ko pewal Allah wa ma adahu dalalun kala ko wana pewal ko majjer an yuta furtan rokkama ahadun goto mithla ma utitu odon kasido tan furtan won god dokkaro hono ko dokkot aw yuhajjukum walla be beñondira e modon be polo en inda rabbikum to jommon yawmal qiyamati li annakum asahhu dina wande onon buri sellude diine be bi ngare hoto jaben wande rokkama goto hono ko dokkato an yuta wande rokkama ahadun goto mithla ma uti hono ko dokkato aw yuhajjukum walla be beñondire mon kambe julbe be polo ya un inda rabbikum to jommon yawmal qiyamati sabu onon buri sellude diine qala allazi qul wibe innal fadla ay bural bi yadillahi ko juude Allah yutihi man yasha Allah ena rokka bural ngal mo wela deke famin aynidakum annahu la yuta ahadu min ma utitu holno dañirton wande hay goto rakketaake hono ko dokka Allah rokkata o wela rokka wallahu lamdu Allah wasi'un kanko woni jaajo bural kewdo bural alimun gandudo kandu e hen mo rokki fone handi hen يختص برحمته ومهرتنا يرمينا مكو من يشاء مولا والله لام دل ذو الفضل العظيم كان كون جمبر المنغل ومن أهل الكتاب إنه هفر بيهود ينقب من أون من غندا إن تأمنه بقنطار ساهول ندم جودي كودي أرس ندم أتوتي دم يؤديه إليك إت جودي دي توتي ما سانام دي koyen Abdullah ibn Salamin won waaji goto resni mu ujunnaji dide temede didi menkelde kangi pir arani o toti wa minhum ene mabbe kadi kambe yahudiyankobe be kulani Allah ene mabbe manno on mo ganda inte manhu sa holni dum bi dinari menkelde wotere la yuaddihi ilayka tottitama sabu wawdum jamfaade illa ma dumta alayhi so wana don dalo duumi qa'iman ala dari don dari dalo de ko mo wawulde kono sa bosi da sa seeda artita yibo addo ko ini ko to tundani zalika dum don bi annahum saw kambe galu be bi laysa ala alaina e amen fil ummiyina human binnebe ala na dumen sabilullah minen ko min andube jahi mum bineme nyama jawdum tan be makana do human binnebe ويقولون على الله الكذب الذي أبكالي الله فناد نبيكو الذي بنون وهم كم يعلمون بغندك بفند الذي بلا آها كي لاول مبكي إلي دومون الذي من أوفى بأهده كلمهم آدم وآدم دري الله والله آدم وآدم دري جلب واتقاه لي الله وفي غوفي ربي جميع رجاء الله فإن الله يحب المتقين الله إن يدرين تيبهل إن الذين يشترون دير بإنغندا إن نغستيتو بعهد الله آدي الله وأيمانهم يقولون من غستيتو دون سمانا كالسا قليلا سيدا
ay ko ene joni masalan e wa ngara do hen ene dumuji men he ene leydele he kadi ngara tawa hunde ne wojji hono ko Ibrahima Gaye en jeeta ko taw wada ka barki sa warni tan yaha be ma ko palake dum do ko palake jarata ko hedde ujunnaaji didi en tati en te ke be jeer ko hedde capande jeetati jarata joomum wonda wi wallahi ko palake sa odo montor ko saygo ko citizen ko palake ceeno go foltata ko don gondi don tan odon darodi sa yobi ma rumtima la warni tan te awanta yitu mo kadi Allah wi ben woni wondobe e penale kalisal seeda tan de Allah wi beedo ulaika be la khalaqa lahum be gedal alana dum fi akhir al-akhirah wala yukallimuhum Allah beedo yawmal qiyamati sabu Allah tikkandebe haalta e mabbe wala yanzuru ilayhim Allah narata be yitere mu yurmede yawmal qiyamati nyalawma dar wala yuzakkihim Allah kadi labbintabe bakkatuji wala hum ne wonbe azabul lafta alimum mus wa inna minhum ene mabbe kambe beedo yahudiyankobe la fariqan fedde ko wayno masalan Ka'b ibn Ashraf beedo yalwuna ene onya alsinatahum bil kitabi ene onya masalan demdum men se ene jangata ko woni hen jangata ko ala hen kala ko bela li tahsibuhu bel cikkon ko be kala ko minal kitabi woni ko e deftere he te wa ma huwa minal kitabi taw ala hen be gona jangude e be kala be biyo ko Allah wini taw Allah wi'ani no cikkon ko e deftere he woni taw ala hen ويقولون بمنا يريد هو كمن كالنا كمن عند الله أمي كتا الله الذي وما هو من عند الله بفنا وما ترى الله ويقولون بكالا على الله الكذب فنان وهم يعلمون بغندك بفن aya garo o jippi ko ne nasara najranen be bi inna isa amarahum an yattakhiduhu rabban be bi isa wi mi yomi bi dum ko Allah أو والله لما طلب بعض المسلمين السجود له صلى الله عليه وسلم ونجود كريم بين الله من جدي وقت السجود دم الله جبني أيقظ الله ما كان حاننا لبشر بندي ينك أن يؤتيه الله الكتاب الله إتدفتر ممركضم والحكم الله ركضم ياور أفهم الشريعة والنبوة الله ركضم النباب ثم يقول للناس أردتوا يبقوا لا تدع عبادا لي monte jiyaba min dunillahi ko wana Allah sanada dañi gandal faami sharia faami dewal Allah huli Allah wiyata cujene ko ni neddo watti wiide non fof fudal on ta ko beete cu walakin be biyata so jiada Allah kay so huli Allah yaqulu biyata kunu rabbaniyina ngone andube gollirbe gandal mon ngone andube alliyankobe ma kuntum sabuko latino don tuallimuna alkitaba odon gandino deftere wo bima kuntum tadrusuna e ko latino odon janga wala ya'murukum be jamirta on an tattakhidul malaikata yo on jogito malaikay wan nabiyina yo on jogito annababe arbaban ko Allah ayamurukum be jamirtu on bil kufri keferu ba'da id antum muslimuna taggal de gondon julbe Allah wi dum kay harani modjo kay wiata non wadhkur janto siftor id akhadha Allah tumade Allah nangi mithaqan nabiyina ahadi annababe Allah wibe lama ataitukum mami rokku on wallahi mami rokku on min kitabin deftere wa hikmatin mami rokku on nyaawore nyenyal caggal dum humma ja'akum rasulun ma aroy e mon kadi nelaat mi rokki on anan annababe defte mi hokki on nyaawoje caggal dum ma aroy e mon rasulun nelaado o musaddiqun o mo jogori gomdinde di ma ma'akum ko wande mon onon annababe defte mon de o mo gomdin dum en ngaadondiri so ari la tu'minun bihi mo on gomdin mo wala tansurunnahu mo on ballumo so on keptima mo so on kepti so hetti gurdam modon on en ngaadodiri mo on ballumo mo on gondinimo mo on gogdimo qala ta'ala lahum allazi annababe
aqarartum bizalika on qirrima dum wa akhadhtum on jabi ala zalikum ummon isri adam adima ngabi on jabi qalu be jaabi kambe annababe bi aqararna minen fof min jabi ko biida kala Allah wi be wadde fashadu ceedo de e koye mon ceedo do e rewbe mon de wa ana minene ma'akum bodo wonde mo min sahidine ko e seedo be jeeyabe ngande non faman tawalla kala mo runkiti ba'da zalika caggal odo ahdi fa ulaykumul fasiqun bejete yeltube doftare Allah wi afa ghayra Allah mbele ko wana diine Allah yabghuna afa ghayra dinillahi yati koko wana diine Allah yabghuna be dabbata wala hu ene wodani Allah ene dofti ay aslama lahu wa aslama lahu ene jebbilani Allah man fi samawati ben man be asamanu wal ardi ene jebbilani Allah o woni leydi dawan ene dofti mbawnak wa karhan ene mbawna force ene dofti Allah wa ilayhi ko fewde Allah turja'una duttedon ulwi an muhammadu minen de kam amanna billahi minen kam min gomdini Allah wama unzila alaina e min gomdini ko jippina e amen wama unzila e ko jippina no ala ibrahima e odo gorko ko isma'ila e odo gorko ko ishaqa e odo gorko ko yaquba e odo gorko wal asbade e bibbe mabbe wama uti e min gomdini ko rakkano dum musa o gorko ko isa e o gorko wan nabiyuna e annababe min rabbihim ummarade jommen kala ko Allah jippinno e beedon min gonɗiɗi min de laanu farrigo bayna ahadin minhum min ceernani hay gooto e maɓɓe oɗo wone gonga o wone fenan min mbiyata noon hay gooto min mbaɗa ɗum wa nahnu minen kay lahu wonande on Allah muslimuna e min jebbili ey mukhlisuna fil ibadati e min laɓɓinani ɗum dewa wa nazala aya garo o jippi ko fi man irtadda on gonnoɗo juɗɗo jattodini wala higa bil kuffari faside hefere Allah wi wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan kala mo atti ko wana al-islam to bange diine falan yuqbala minhu o jogorani jabanet wa huwa odo fil akhirati al-akhira min al-khasirin koy pertube sabu nato jeyngol kayfa yahdillahu qauman holno Allah fewnirta yimbe kafaru be ganduda ene jeddi ba'da imanihim caggal gomdingol gumumen wa shahidu ceedi anna ar-rasul ene ceedi no wonde nelaado o haqqun ko gon wa ja'ahumul bayyinat arema be hujjaji bangudi wonde annabi o ko gon wallahu Allah kay la yahdi o fewnata alqawma yimbe adh-dhalimin hefere ulaika beedon wadde dum wonno be julbe ha ceedi annabi o ko gonga dutti gonti hefere ulaika be jazaohum jubdumen annako woni fi alayhim woni e mabbe la'natullahi kuddi Allah wal malaikati kuddi malaikaji wan nasi kuddi yimbe ajma'ina pop khalidina fiha kebe sasobe e kuddi he kebe sasobe e jeygol he cekke jogon la yukhaffafu anhum koy finanta kebe al azabu lefte wala hum wanani kambe yugharuna be munyane illa alladhina tabu sawana tubtube hen min ba'di zalika caggal de gonti heferebe tubti wa aslahu moƴƴini golleji mumen fa inna allaha Allah kam ghafurun ko jafotoɗo rahimun jurmotoɗo wa nazala fil yahudi aya garo o jippi ko yahudi yanko innal ladina kafaru ɓen ganda enen jedduno isa ba'da imanihim caggal gomɗingol mabbe annabi Musa summa zadadu kufran be beydi wonde heferebe yedde be jeddi Isa annabi o sallallahu alaihi wasallam arema be kadi be beydi yeddude be beydi kadi wonde hefere Allah wi be do kam lan tubu bala tawbatuhum be do tubu buyo jogorani jabede be so mayi heferebe ta o ulaika be o mudalluna be ngoni majju innal ladina kafaru satawi ko be yeddube
wa matu may wa hum kuffarun takadi enen goni hefere Allah wi be falan yuqbala min ahadihim jogorani jabanede goto e mabbe milul ardi kewedi leydi ndi pop so wattama nguru ngotu wadama zahaban kange be tottama be totti Allah fulbe mbasa nadde jeygol Allah wi ala hen haji wala biftada bi hayso kanko neddo o sotorima kange o yo Allah ya fom Allah ya fota ulaika be lahum ena wodani be azabun lakta alimul mus wa ma lahum tawal halu alana min nasirina hadol e ngala dum sadaqallahu alazim ya salatul